On calminaama, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, heɗiyankooɓe haalirde Teccan, mon e mon kala salminaama, juwaama, yettaama. Salminaango needi e salminaango teddungal, en ngarta e jeewte men ɗo, jeewte fina tawa ɗo e nder Piindi TV. Koɗo men galle hannde ko hoɓɓe ɗiɗo njogiɗen, hoɓɓe tedduɓe no feewi, no feewi, no feewi. Heedimi bannge ñaamo ko Daouda Samba Dieye mo Jarangel. Heedimi bannge nano ko Mamadou Demba Sambu, lolirɗo Njool Sambu mo Fonde Gannde. Hannde noon, kaalten koko wiyetee ko o pekaan. Pekaan, eɗen nganndi, so tawii haalaama, maayo haalaama. So maayo haalaama, subalɓe kaalaama. Ko ɗum waɗi, ko ɗum kaalten hannde o. Eɗen nganndi, golle pekaan pamɗaani. Yimooɓe heewɓe ngari, njehi, teskaama, Daande Maaje, wuro e wuro, hakkunde suwooɓe e duusooɓe. Ɗum noon, so tawii jetteeɗo Jeey, jeyaaɗo Jaarangel, jooɗiima ɗo, eɗen kaalda e mum pekaan, walla ene yimana en pekaan, Allah waɗi ko haani, nde tawnoo ko ɗoon ummorii, ko ɗoon mawniri. Hay so tawii noon, eɗen nganndi so tawii hannde pekaan yettiima ɗo yetti ɗo, Allah na wela, Gellay Aali Faal ina tawa. Ɗum noon, ko ɗum woni ko njiɗɗen waɗde hannde ko, kaalden heen so tawii Allahu Laamɗo jaɓi. En calminii noon banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa nan ɗo, ko wayno Sadio Diaw mo Hondolde, Saydou Diallo mo Wuro Soogi, wondude e Mamadou Anne, lollirɗo Boy Anne, ko kamɓe ngoni ɗo, yantude équipe technique mo ngannduɗaa kañum jogii golle ɗe. Kamɓe kala en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. Daouda Samba Dieye, jam ñalli walla jam hiiri, nde wonnoo aduna o ko noon wertori, won wonɓe e jamma, won wonɓe e ñalawma, won wonɓe e subaka, won wonɓe e kikiiɗe. Yawur, yawur ko heewi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. E joom ñalle e mon, joom hiire e mon, joom waale e mon, joom weete e mon, ko noon aduna o feccori. Aywa, mi salmitimaama, mi juurimaama. Kadi tawa kadi teddungal ngal e fodde nde e sababu ɗo ngonɗen ɗo fof koye Piindi TV, ko télé pulaagu, e télé fulɓe. A jaaraama. Mamadou Samb, Njool mo Fonde Gannde. En calminii mawɗo men Harouna Hammadi Gaye, directeur école Alpha Ceerno Mamoudou Ba, o salminaama. Bisimilla, calmina banndiraaɓe, hade amen yettaade mo, sabu mo wii jimoowo pekaan, wiyee cappotooɗo. Bisimilla, hade amen yettaade banndiraaɓe. Eyi, bisimillahi rahmani rahimi. En njetti Allah, en njuuli e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini Fuuta fof, walla en calmini Fulɓe fof. Haa teŋti e hinnde wiyeteende cubalaagu nde. Nde wonnoo fuutankaagal, kinɗe ɗe fof ne keewi, so gooto fof ne jogii hinnde nde fecci. Nde pecciɗaa nde noon, aɗa yiɗi kañƴe fof ɗe mawna, so a yiɗaa kadi ene jaasa. Kadi mboɗo heewi wiyde e konngol am, so neɗɗo wiyaama ko cubalo tan, o feccaama teddungal. Nde wonnoo leñol ngol ne wuuri, ko maayɗo alaa heen so wonaa ko maykiniiɗo. Ɗum noon, so neɗɗo jeyaama e ngol ɗoon leñol, mo foti tiinnaade. Ko mbiɗa ko kadi, Fuuta fof haa foti tam, kala neɗɗo ne farnoo cubalaagu. So anndi hoore makko ɗo woni fof, o foti ko daraade darnde nde o fotata yeeyde, o yeeɓee. O fotaani maykinaade, o fotaani soofde. Nde wonnoo so yimɓe ne mbatte ma, bannde ne mbatte ma haqqille, a wattat hoore ma haqqille. So a wattani haqqille ma, hoore ma haqqille, dañan no ɓe njiiru ma tawa wonaa no ɓe njinnoo yiirude ma. Ko heddi ko noon ko mbiɗa e pekaan ko, pekaan, dow mum e les mum, nder mum, bool mum fof, artata ko jeeyɓe. So ko noon no Abou Samba wii ni, darjini pekaan ko Gellay. Minen min kawraani heen, min kawri heen ko seeɗa. So ko ene wiyee o fuɗɗii waɗde fijirde dingiral ko Fonde Gannde. Eɗen njogii witto makko ko heewi, so kono en njahaani toon. Kolliɗen tan ko pekaan, ko huunde wuurnde. Kadi ene mbiɗa ɓe o yawti nde Hammadi Aysi nde ari ɗo nde. Nde Hammadi Aysi ari ɗo nde ko minen joldi. Min Njool Sambu, e Daawuda Samba Abou, e Hammadi Kumba Bey, yentude e Markeere Demba Amadou en, Samba Julla en, Amadou Toɓa en, e ko Siré Rabi en, e ko wonaa ɓeen, e ko wonaa ɓeen. So min njohiino haa ɓooyi, kanko Mamadou Luti Gaye, o woni e micro central, te ko omo yonnoo heen, omo yoddi heen, omo waawi ɗum. So o yehii haa ɓooyi, o wiyata ko ɗum noon, so njehii hankadi haa heddiima, ene woni hankadi ene waɗee morceau ji. Kala morceau ko kaari jeyi. Wonaa hankadi garɗo fof no sappo. Alaa, sen naati e morceau ji, ngaari en Ndillani en, e Cheikh Goubali en, Balle Jeeri en, kala morceau ne jogii neɗɗo baawɗo. Ko kañum sappo so jofni. Aɗa anndi tan so yettiima ɗo joofata ɗo ko aan wonata heen. Wona heen noon haqqe baawɗe ma. Ko e ɗum min kawruno. Kadi nde min kawri heen nde ene weli, nden ko fuutankaagal woodi. Ko heddi ko kadi haa jooni ene yette Allah e sukaaɓe abbiiɓe men ɓe. Anne kadi emin njiyamma heen. Nde wonnoo gila pinɗa tan pinirɗa ko yiɗde naalankaagal. Aan Daouda Samba Dieye. Gila pinɗa, pinɗa ko yiɗde naalankaagal. Kadi ko neɗɗo, saɗa woni e huunde, aɗa ɓeydi heen ustaaki, yettu Allah, ngannda ko ɗum Allah feccu ma. Neɗɗo noon, kala ko Allah feccu ma, yo won faaro ma. Kadi ciftoɗa ɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe, ƴella haa ŋawle. Rewɓe e worɓe, kamɓe fof ɓe calminaama. Min calminii kadi wuro wiyeteengo Fonde Gannde ngo particulier. E ko toon njeyaami. E denndaangal gure Coɓolooji fof. Allah jaaraama, on njaaraama. A jaaraama, Samb, ɗo feewi. En calminii enɗam subalɓe way waago, e tuddunde subalɓe, e denndaangal pelle ɗe fof en calminii ɓe. Daouda Samba Dieye, ko artir ma e pekaan, e holnde naatɗa e pekaan? Sabu ina annda a rewe moolo, nde moolo weli, dañi teddungal, hooni nde, nde yaha ɓooyi kolli njoli, itti moolooji, ƴeeŋni ɗumen, keɓni ɗumen Allah tere nde, a jeydaama heen. Kala ko njoldunoɗaa, a juutdi heen balɗe. Mawɗo Njool Sammbu ko neɗɗo ɓooyɗo e pinal men, neɗɗo haaliyanke, jooɗɗo heen, jontaaɗo heen, mo innde mum bonaani heen haa teŋti e bannge cubalaagal e bannge pekaan. Holnde naatɗa e pekaan e holko naattin ma heen? E ɗo nde woni haawninde baban, haawninde Abou Samba Diop. Aha, ko naamndal kay ina siforo noon. Kono mo Fuutankooɓe mbiyata wonti ɗo wonno alaa ɗo yaano. Ñawɗo yiɗaa, kono ceeraaɗo so dañi ɓamat. Ina wayno mi yaltaano ni saka mi naata. Jibinaami koye pekaan. Mbeɗe wonno heen no mbiɗen ni noon, enen nganndi ɓurnooɓe wattindaade yiyeede ɓe. Kono kala sahaa, puɗɗiimi yimde pekaan mboɗo yara e duuɓi 7. Hol wuro njimɗa pekaan, njiɗɗa yimde pekaan? Ha? Hol wuro njiɗɗa yimde pekaan? Holɗo njimirɗa pekaan? Holno njimirmi pekaan? Eyi, njimirmi pekaan, tawi baaba ko jimoowo pekaan. Eyi, wuro ngo. Baaba ma yimanno pekaan. Jammel Sirel Ceenel Baara Dumbol Aljanna Ceenel Wuppooɓe. Ndeysaan. Ɗoon njibinaami. Takusin Junnge Gurel Taalɓe. Ndeysaan. Ayi, saare goo Bamba on. Ko ɓeen njoginoo fooyre pekaan. Baaba men ngari, njaɓɓi heen, afo maɓɓe woni Saalum Jeey gonnooɗo Podor o. E Samba Hawa jibinɗo mi o ƴetti ɗum. Nde Gellaawi yamirtee yo yim pekaan nde ko kasga wonnoo. Kadi ndeen ko baabam e mbowri o e dewɗo e makko Moussa Hawa. E denɗiraaɓe maɓɓe nayo woɗɓe, woni wiye Yero Diye, woni wiye Faati Diye, o woni Haruna Diye, woni wiye Demba Diye. Ɓen ko Jaaningel naaɓe. Kamɓe ngari hettanaade Ali Hamidine ɗo kasga ɗo. Haa jamma o woɗɗi, ɓe nduwoniiɓe, kono ɗoon ko en codi. Ma en ngarto e yewtere muɗum. En codi ɗoon nde tawnoo Demba Jeeyel to Siiwre, on ko gooto e baabiraaɓe men, ko on kadi janngini pekaan Gellaawi. Ko sehil makko. Ɗoftan ɗumen gese e pale. Nde o ɗiggini, o waawi, o holliti mo yiɗi, o waɗira, yiɗaani waɗde ɗum meccal. Ko mo yiɗi tan yo lollu. Hoto nusku woni pekaan. Ko Demba Jeeyel ari to mooniraaɓe muɗum, woni baaba men, ñaagaade yo ɓe ndokku, yo ɓe njamir mo. O yima. O wonno kala jimoowo pekaan dewɗo laawol. Haska cubballo tawde rewɗa ko e demal he. Tawde a yettaaka jeeyi, ma jeey ɓe njamir ma. Daouda jaaraama. Holɗo teskiɗaa ɗo baaba ma naatino e pekaan? E hannde so a yima e pekaan, holto puɗɗortoɗaa? So tawi to puɗɗormi pekaan, kay mi haalan ma jooni jooni. Umme juule, fajiral juulaama, heɗi bewlo, jenen mbelana Joomiraaɗo. Ɗo waɗunoo koye Demba Kara e deede, karte no maadi. Fala Adama ngaran jeddi beeri, albaga mo no hotte ko jawaro ndaade mbandu. Ko saare ko mo findirtuno subalɓe daan ma umme juule fajiri juulaama heddim bewlo jene mbewlana Joomiraaɗo. Walla noon jaaru, toon ko jaargel e jammuule. Jage tati, jaɓɓe tati, dembaaji tati, jamrani ma tammima funnaange. Waɗi salaam ali talwe ni o Joob. Tooli maama jam dondu beeli njowiiɗo, njowannoo beeli njowi e moƴƴo Demba Seydi Samba Yero Faare Gannde Hamme e Jambu Kala Dolo Boose Ngala Demparka Hamme e Calma Gede on ko Aarabe ummii ko Makka. Tan ɗum Jeynaba Peɗa e Paate Malaaɗo Kumi e Labba Jaare an wona Samba Bingel Looji mo Bangal Looji mo Kelle Buubaji Bawɗi e Kulji Yiɗaade Kelle Boome e Njool Sambu Lañal Sambu. Baaba mi saɗa fayi yimɓe aɗa wiya Allah Bilali annabi Allah Bilali. Ruha radda Bilali janngo radda Bilali Allah yinno ko annabi Allah annabi Allah yi leydi leydi yiɗi mi bawɗi mawɗi peta mi dago o tande kala yanta e junngam. Njiɗee kam, cajee kam, cajee Allah fowno e mum dow moɗon. Sira yane, jaara yane, mawɓe njiɗi kam, heccuɓe tambiri mi tamba ɗe kam limbi lamba. Jokku seeɗa. Mamadou Demba, Sambu ko de woni jool, Sambu fooɗi gade laaɓi Allah. Allah nanti me danna, danna nanti me koyli, koyli nanti me ɓogga, ɓogga nanti me jamɗe, jamɗe nanti me ko joomum, waawa rondaade. Ko ɗum woni Samba Gallo Giɗo heewa koyɗe, ba jeyaata ko reedu yumma njugu bamma bo fooɗe. Fayi weli yam no woni jeyi manoore. Hannde mi woy ma nguy, an wonta ɗum mbaadi. Pindi TV, assalamu aleykum mon. So koɗo are ga ladde ko miskino. So tan tan fooɗa laamu. Suma jamma wonande gawlo. Sa boni jafu yi lembel haa nga wañama to jimantere heddima. Caggal de yiɗde no ɓen dañiɗon e mbaali. Ko jawata yehi waɗde yewde waɗi kene mbeli jawo. Sakay poponaaɗo gille jay mbeli luɓiɗo. Sakay talinooɗo. Abou Samba Diop. Gorko mo jombo e nguy koode, nguy karle kaaje, karte nammaaji. Fala Adama ngaɗan jeel jeel, an bang moon horti wor jabaaro naade mbannu. To e nder jabe kadi lami gila e gumboode. So weli kam bon ma ngawle ngaraango. Wuro pena Moussa Bugari Yerim Samba e ten Alin Moussa Bugari ngawle. Ɗo ko ɗo duwar goral somo ndere e njaguru bonna, podor gollo gurmaaji nokku ma babaydi maal. E jaata wiɗi aali geɗel. Haaji lapparen dani ma, no ɗum o caɓa ɗum siley. Omo jamde mbawa. Jamde mbawa, Amadou Siley Mbodj, mo jamde nan wa dama en gari maran pullo jeeri, laarno wolum segi Mbakke Bor. O wiya mbo ciyo, o ɗo ko mo jodde mo holno ɗo wuro buubu, paliba e buubu jeew, hodrango e modrango, hersi alu e ɗen balne kelele, jambar to e ngorel. Go fo nani Mbodj, mo jamde mbawa. Kono Abou Samba Diop, so weli kam ɓamma Saint-Louis Sénégal, première poste, to jam ɓuri ñalawma ko woyani, ko moɗo woyani yeweende. To geddal mo anda tun nokku ma Kujo Diop. Ko Diop ko ɗum man Samba Najoore Maayo. Ndema ko dukkude hamme biro moɗo ko mone balle wala casnaki palel jeema o ci baye camul. Suki hamme non yolo hammeli. Dondu a woyi jam, a woyini Samba Demba Seydi Samba Yero Paate Ganɗe cewɗo ciliɗo ñantotoɗo mo soofani lamɗam. Babam wi saɗa paye maayo aɗa wiya Touré kete mene faama kanate yare ha nda horondo. Sukkitiimi yiimi jimfiliimi yiimi sukko fuura danda fuura lohiino lohron yo rew inna kam mbeɗa ken jokkute. Dawda Samba, a jaama Mamadou Samba Ndiol. Ɗo waɗi fayida wonko irti no feewi, no feewi, no feewi. En calmini banndiraaɓe fof, ɓe ngannduɗaa ɗum ɗo ina hawana ɗumen no feewi, no feewi, no feewi. Daouda Dieye, aɗa anndi, a winndanaani en mbaawa haaldude fof. Sababu nde, jeeyɓe, no mbiɗa ni, njeeyi pekaan, ngolliima heen. Gellay ari, woni suka pinndo, woni kadi muñƴo, woni kadi muñƴo, jaɓi ɗooftaade. Jaɓi ɗooftaade, so jaɓaano ɗooftaade, muñaano, neetanooki, ne waawi dañataano ko dañi ko, haa dañi ko dañi ko hannde. Ko puɗɗa yimde ko, e woɓɓe ɓe ngannduɗaa, tawi wonaa jeeyɓe, ko yimooɓe, ɓe kaalɗa naane ɓe, mbele oɗon jokkondiri no feewi, walla ɓe mbiyata o kam kañum ne ko jeeyo arti ƴettude pekaan mum, walla ko nanndi heen? A jaaraama. Alhamdulillahi, mbeɗa jokkondiri e maɓɓe. Kadi mbeɗa welti e ko ɓe mbaɗata ko. Ɗiɗo kadi mi ɓisiino ɗumen yejjitde. Daouda Guellaye. Gellel Sanngoor on ko Mabo nan États-Unis d'Amérique. Jeepet. Kono noon e Mamadou Oumar Diop, mo to Wel Haɓo en. Ɓeen kadi ɓe potaani yejjiteede so tawii dillinɓe, lollinɓe pekaan ene kaalee. Eyi ko muɗum, min de ga banngam ga, alaa e maɓɓe mbo tinmi, mo njogodiimi caɗeele. Cikkanmi kamɓe fof ko ɓe yiɗɓe mi, wonnoo kamɓe fof mbeɗa yiɗi ɓe. Mbeɗa yiɗani ɓe ko mbaɗata ko kadi mboɗo weltini ɓe haa yeeso Allah. Kala heen mo njiimi ne, ma mi naamno mbele won e jeeyɓe ɓe rewi haa heɓi yamiroore. So wii alaa, ma mi wii ɗum ƴeewoy kaari walla ƴeewoy kaari. Nde tawnoo saɗa naata e galle, e rewru demal. Min ndeen, emin njogii fedde wiyetee fedde jeeyɓe WhatsApp. So mi arii tan, kewmi wiide, min noon hannde mi rewraani demal, hay fallanteere mi rewraani, ndewrumi tan ko tiba. Miñam gooto mi Bilaali Jeey, jeyaa ko Waawnde. Gooto ɗo noddumi kam, Deede Daawuda. Saɗa naata suudu naatir demal. Sa to toon mbaɗo tagre nde njaltirɗa. Kono sa rewri dow walla fallanteere, a tawa toon mbaɗo tawi demal ko uddi, ɗum ko caɗeele waɗata. Eyi wadde neɗɗo sene naata e suudu, yo naatir demal. Kono mbiɗa welti, kamɓe koɓe ngoni majjum ko kadi hay woɗɓe so ngari njanti heen, ko huunde nde yiɗaaka maaya. Sabu ɗum koye pinal fulɓe manngal. Subalɓe ko fulɓe, hinde awoore. Cubalaagu, no mbiɗa ni, sa wiyama ka cuballo tan a rondama ko teddi. Wonno nden Ceerno Mamadou Dia radiallahu taala anhu, so tawi o sofi tan, o wiyata kala mo fasnaaki cuballo, fasnaaki bamum. Goto ɗum mbimo dalil, o wi Baba Adama ko cuballo. Waɗi mecce kewɗe, kono adi ko awde, wuuri koye awo. Hay yumma Hawa nde ɓe ceerti, rewi ko Daande Maayo ina awa, haa to ɓe kawrita ɗum ɗo Daande Maayo ɓuri leppude. A yii? So tawii waɗde neɗɗo wiyaama ko ndeen hinnde jeyaa, a ronaama ko teddi. A yii no mbiɗa ni, naalankaagal ko huunde wonde faayiida, wonaa jaasre. Kala mo wonaa kaarɗo, wonaa bewɗo, wonaa jeyɗo hoore mum mo halfaaka, naalankaagal muɗum ne satti. Satti, wallahi. Eyi, naalankaagal ko e ɗum jibinte. Cooluyaagal ko e ɗum jibinte. Mbiriyaagal ko e ɗum jibinte. Ɗum noon, no mbiɗa ni, kamɓe sukaaɓe ɓe, mi sikkaani so tawii ɓe njaakoro, no feewi. Mbele mboɗa ngarmi ko heɓtude alaa. So a wiima nane wonti ɗo no Allah yaano. Ko Demba Jeey heɓe peekaani e debbo jinne nokku ne wiyee Feelu. Kadi nde jinne o rokkata mo nde, o wii ɗum, so tawii mo jeyaaka e leñol am yetta hindam nde, ɓesngam ngu wii ina yiima min mbelaaka, hono min mbaɗata? Jannginam. O wii ko alaa, mi haalantaama ɗum. Aɗa waawi. Demba Jeey wii alaa, mi waawaa. O wii no mbaɗɗa haa njagguɗa hulndam nde dillaani, haa njettiɗa no hulnde nde kala nde neɗɗo faandi hulnde o haɓɓe koyngal cukalel ɓinngel makko ngel dillat, o majja. Nde Demba Jeey yii ɗum, Allah rokki ɗum ñeeñal, no ko yimɓe haawniiɓe, yimɓe e men, yimɓe hodduɓe kadi, yimɓe ladde. O jaggi hulnde nde, o haɗi ɗum dillude. O debbo jinne o niɓɓiniri ka, o yetti, o haɓɓiti hulnde nde, debbo jinne o tinaani, yiyaani mo. Nden noon, o wii ko mbaɗɗa haa hulnde nde dillaani ko. So neɗɗo wii ni mo peekaana haali ɗum, daande makko wonta nani boowal. So tawii o waawaa ɗum janngude, wonno holliri, woni waaɓe ɓen amen ɓe hakkillaaji mbelaani feewi ɓe. No mbaɗirta, haa so a janngaani hay dara, so tawii joomum wii ne faññooni waɗa amde e belaaɗe, so a waɗii noon ko ma joomum maayi, daande mum nanta boowal, haalata daande mum nane boowal. A jaaraama. Eywa. Jeey, ɗoon faamniima, kono a heewaani waɗde kiirɗeeli taw. Goo mbele a waɗi hiirde e Jaarngel, walla a waɗi kiirɗeeli e diiwaan Daande Maayo, walla ɗo e Senegaal, walla alaa? E Jaarngel mi waɗaani toon hiirde pekaan, e Daande Maayo kadi ne ko noon. Kono noon to caggal leyɗeele to, min waɗi toon hiirde pekaan nokku ne Mantes-la-Jolie. Mantes-la-Jolie, France. Pinal Fulɓe, eey, wonno. Tabital Pulaagu wonɓe toon, hono Mamadou Demen Saydou Ba en, Mamadou Abdoul Seck, Polel Diaw, Fetere Jeyngol, ɓeen mbaɗatno ɗee ɗoon dente Diallo Samba Seck en. Ɓe noddimi, kala nde ɓe noddimi noon, eɓe ndokka mi heen geɗal. To banngal hoɗdu to, kono eɓe ndokka mi geɗal, kadi yo mi yimi kadi pekaan. On jamma hawrumi e Amadou Baydy Ndiaye, ko gooto waadiraaɓe meɗen Dia Siwre. On pekaan ene lolli seeɗa e nder Europe. Amma ɗum noon Amérique en, Canada fof, so tawii ko dente Fulɓe mbaɗi, so subalɓe ngoni, Ahmed yimi heen pekaan. Kono wonaa hiirde tan waɗaande, hannde ko pekaan tan eɗen mbaɗa, Daawuda Jeeni yimi pekaan wonde kaare, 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 kaare. Kono ɗum haawnaaki. Allah wonɗo muƴƴum tawde en, aɗa anndi, Amadou Tamba ne hono wiyde bonde ŋari jale ɓuri maayrude cukaagu. Maayo cukaagu. So a nanii ko maayi ɓuri ko majjita, ko majjunoo ko yiytaaka. Tawde ko majjunoo ko yiytaaka. Ko majjunoo ko yiytaama. Hannde, en njetti Allah, ko majjunoo ko yiytaama, tawde enen ɓee ɗo eɗen njooɗii ɗo henne, e heddiiɓe woɗɓe tawɗen ɗo henne ɓe. Wadde ma en mbaɗu ɗum so tawii jeyɗo ñaawii. Inchallah. A jaaraama, Jeey Daouda Samba, siftinde banndiraaɓe tan, jeewte men fina tawa ɗo e Koɗo Galle Piindi TV. Ko mawni men, mo ngannduɗaa ko Mamadou Demba Sambu, o Njool Sambu, kanko heedi bannge nano. Daouda Samba Jeey, mo Jaarngel heedi junngo men ñaamo, kaalten ko ko faati e pekaan. Daouda, oɗo sahaa jooni, sahaa mo ngonɗen, gaa gaa ko kaalɗaa jooni ko, a haali Demba Ka, a haali Luggere Jaaw. Hol lugge walla piife goɗɗe ɗe nanɗaa njimaama walla mbaɗaama e nder Fuuta ɗe ngannduɗaa so a simti walla so a yimanii min ma weltin banndiraaɓe ɓe? Aha, piifeeji ne ngoodi, Luggere Ali. Toon ko Soledun Amadou. Kono noon Yooni Ngelooba, kadi ko luggere waɗeteende fiifeere, kala sahaa kadi yom ɗon, ko hakkunde Ngaaraan Jeeri Jibir e Jamil Sereer. Kono to henne kadi e Kasga Dongel Jaajɓe, lugge ene toon, kadi ko piifeere baɗetenooɗo toon o temps Hamme Birom Moodi Kome, nde fuɗɗotoo. Enen fof eɗen nganndi Ali Hamidine ko neɗɗo keewɗo ñeeñal, gallaawi. Wonno e nder jimol makko omo waawi ƴettude daarol. O haala gila fuɗɗoode haa ɗo ngol haaɗoyi. Sabu yimi Ali Hamidine no waddunoo gila nde ɓamaani tuuba, haa nde yehi e keecinooɗo Ndar. Haa no artiroyi kadi, ɗum fof de yimam heewaani jogiiɓe ngol jimol noon, no artiri. Kono en anndaa no artiri. Kanko Ali Hamidine. Luggere men Ɓoɗol. Ɗon ko Gaay Jaangay Jam Leydi, ɗon ɓuri ɓadaade. Ko Njool Sambo en. Ɗon dokkirta en daande, mboɗo anndi ko hedde sahaa ko heewaani, so Njool Sambo arti heen laawol ngol tan, a uddan yeewtere nde. Bisimillahi Dabo Yero Samba Dawo Lamin Sago Dawo Lamin. O Samba mo tago moni Samba Matima. Imi o ko Dabo Yero Samba. Ali Mamoudou. Wolde ne waɗa jeernane e waalo. Pindi TV naaɓe. Taw noon bismi en ɗo ko Abou Samba Diop, jombo gure, jombo e nguy kole karle kaye karten maaɗi. Mboɗo huccindira e Mamadou Demba. On wiyetee Njool Sambo, to Fodé Gande e laabi Allah. Assalamu aleykum, Dawro Seydi Dia. Gorko mo wiyande Boosiyaaɓe, ko pullo tan bele heɓe gar ñeewaase, waayetaake tan, waayetaake, ɗo waali fof kañum waawi banndum en. Omo wonde Jaw ko Alaaji Bilal Birama Jaw Lelo tika daande ko ɗugi Seydi Ly. Omo wonde e ɓeydi makko mo bonnaani. Onon wiyete ene mo Seydi Ndongo. Ah, koye Ndongo ɓe janngel e jammuule jeegi tati Demba Tati Jamre ma tammi mo funnaange. Haruna Dia to e Burkina Faso walde noon waɗi jennane e waalo. Mboɗo arde e Ceerno Haruna Sibe Diallo to Poolel Diawɓe. Mboɗo arde e Ibrahima Seydi Gaye, Gaye Moolo. So yaani geej hay gooto ñaamata liɗɗi. Kono mboɗo waɗde Ousmane Mamoudou Diop, goto mo Suray Dunde Amadou, ñaay ɗum e nden cik, woto mo rini jam, dem ɗon nden jirile. Walla mbiya mo jane ngel e jammuule. Taw noon ko Ousmane Penda. Penda o ko Penda Hawa, Penda Jeenam Mayram, Allah misire waran kurgeji salmugde. Salminde on ɗo ko Daouda Samba Hawa, Penda Jeenam Mayram. Allah misire waran ka kuɗe geɗe calma geɗe gasi daw sa am puccuɗo laaɗi les. Hawa, on woni Hawa Baydi Hamme Dewba, Hamme Demba Jeey. Jangele jammuule, jekke tati, jaɓɓe tati, Demba tati, jamrere ma tamme mo funnaange. Ko tan Demba Jeey, Paate Jeey e Menge Jeey, jibina Kokki Njaga Issa Jeey. Ko Demba Jeey resno Fallemme, ha Saint-Louis Sénégal première poste. Ko Paate Jeey resno Saint-Louis Sénégal, ha Bargny, Menge Jeey kañum resna Bargny ha Cap Skirring. Ko ɓe mbiyatno reenooɓe ko yiyataako, ɓe jibina ko Kokki Njaga Issa Jeey. Ko jargel jammole jaɓetel jammole jammal cooji ngulle barke tawre jama gello bayla baba jammake bayla namana duusooɓe. Mbiɗen mboto cilasi jeeɗi gallande murtore cooji ngol ngullaɗi mere. Cooji ngol ngulle barkeeje almalande ceene palle pucci ndoki maayo. Ndo ko nani yar ndong no sembade. Jam faale lamorgo. Bare orde baali yamba e dede ɗon luggere jaalu. Ko ɗon Moussa Hawwa yuno yuuti taw o dari ko dow jolani e laaɗe bawɗe Allah. To ko Jammel Sireero, mbiɗen taniraɓe Samba Goobo, Saari Goobo, Sile Goobo, sawlinaɓe Jammel Sireero, Ceenel Barat, Dumbuli Aljanna, Takko Sinji Jongi e Gural Taalɓe, to Jongi e Jonge Loode, Doni Gasi Loode Ƴoogi, Cikilal Njaasal, Jonno Kole Mbayan Yoole ko Mboyooli, goo Mbayan, ɗiɗi Mbayan, tati Mbayan, nayi Mbayan, joyi Mbayan, jeego Mbayan, jeeɗiɗi Mbayan, jeetati Mbayan, 10 euro Penda. Ɗo ko ngaran jeeɗi jibeeri, luggere gume, ga yaaye palel lamorgo, ɗon wiyete luggere yooli ngelooba. Rappel en naari, jom moye nguyi kole karle kaye karte no maani. Fala Adama ngaran jeeɗi jibeeri, albaga mono hoore. Mbiɗen Demba Kara e deede karte no maani. Ñande Demba Kara ñalde fii fiire. Njool Sambu nan ngore mbaali ko humanaaɓe, rew mbaali ko seeraaɓe. Mbiri mbara e putnaange, mbiri mbara e mural naange. Loojol funnaange. Ko anga dow labbo ko mo ngal caali, laamu geɗa, tumde gande, gala e tan daji tekkolel ngoro gangel fiji borti. Bambo e laamorgo ool, ool o ko ɓogal bali jeel, jeel ɗi Samba Nawa en looci. Sinna e gele no, ni ko ma Abu Paari So. Ɗo sakki koye garan jaale jinne. Ani pali maayo, gata wona yumma, gata wona baaba, kono diwni ba e sikki ni kele wawi jamma. Maje gaari kawri wendi mali booli o, salde gural maaje. Dondu a woyi jam, a woyani moƴƴo Demba Seydi Samba Yero Paare Gande Hamme Jam Buga Adol Boose ngala dem parka Hamme Camma Gede. Ndeysaan. On de ko aɗa ɓe ummi ko makka tanum jeyndo o penda e paare malaɗo kuma e labbe jaara hamre duna bi an woni Samba mo bingi looji mo bagal looji kelle buubaji. Bowɗe koljinaɗe kelle boom e njool Sambu laañal Samba hiwo haajo. An woni njool Makka e Madina. Cewɗo cilliɗo ñantotoɗo mo soofani lamɗo. Baba wi saɗa wiya pare mbaɗa wiya, aɗa wiya turekete mene faama ka naate a yare han mbardi o doga. Mbiya tuk, tuga anda de joli ndi de yiyata nanata hecce kacca ko ma mare ko ma e dillata ɓuɓiri mum. Paya e ma he, ma mbiya bisimilla e diñade. Aramani ɓaaf, annabi jippi jebbo alimi Allah jiif. Mbaɗo ndi doga. Mbiya laañi fado, laañade fado, hircirde mawde faddaki ndiyam, faddaki lam. Debbo nangi sawa, gorko nangi sawa, dike ari humi, dike ari humde kumnoɗo wuuri, kamtunoɗo maayi. Kabbi kad, mabbi kad, sagele mbekele makko yara, yara Moussa, wa kalci lillahi, wa kafi billahi, mi halfini hoore to Allah. Mbaɗi, mbaɗi woni daro. Wiya, yalli fana, yalli baali fana, subbo hum dali, ratin ge hak. Nde leno falama kuus, nde falama kaas fi lañi, mo to ɓe lennami, Allah bongo mo, mo cukata mi, Allah bonna cukago muɗum. So an jaltaɓe o nan on ƴettita. Mbiya lañi, mbiya li kalcal, piu! Mbiya cokaan, peŋaan, peŋ mbayde jinne, ko feŋi, ko feŋtata ko illa lebi tawe. Mi itti geɗal Allah, geɗal kondoor jinne ko, jinne kondoor ko, ya aan Demba Duŋa Daŋa, Duŋa hayre piiɗe, yu jinne, yu naati jinne, sokiɗa, soliɗa, soliɗa, sokiɗa. Ay mugum, mugum, allugu bane, joko naati, joko yalti, suma saye, kum saye, nga mamadi monde umma hiiri. Salamu aleykum. Ah, on njaaraama. Golle mon njooɗi peewi, Allah jaaraama, on njaaraama. Siftinde banndiraaɓe tan, ngonɗen ɗo ko e Piindi TV. Hannde ko pekaan cubalaagal ngonɗen. En teddini ɗum fedde men enɗam subalɓe rewo e worgo e tuddunde subalɓe rewɓe ɓe e worɓe kala calminaama. E denndaangal pelle ɗe fof. Subalɓe ƴella haa Ngawle. Kamɓe fof noon ƴella haa Ngawle, kamɓe fof ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Wonno hoɓɓe men ko Daouda Samba Dieye mo Jarangel e Mamadou Demba Samb, Ndiol Samb mo Fonde Gande. Kalno ko faati e pekaan, en njetti on Sadio Diaw, wonde mo ngannduɗaa kañum woni Saydou Diallo. On njaaraama, ko ɗo kaaɗten haa jeewte goɗɗe e ñalɗi goɗɗi, so Allahu Laamɗo jaɓi.